Bismillah mon e ayawo fulful. NdendoryTV ko Abbas Malal Abbas. Ko mo ngotagu Ibrahima Kan Katante Lenyol. On jarama. Assalamu alaikum. Ijo. Jargaran. No baddo. Seyid Kan. Jawru bantam. Di jamtani. Bismillah. Alhamdulillah. Mawdou gay. Bismillah. Barkal. Bismillah. Baddo. Jon. Ron sen. Mawdou jamtani gay. Alhamdulillah. Barkal. Jamta. Baddo tabar. Bismillah. Deltidi goy. Ande hay mi wonde wertade ko ndeɗo deftere hikri jommor han itta yewede kadi nene hen sa yimɓe so bettima tan ci kata wol mo gonduɗa de jangomi ɗum mi ɗeftal mayde sele a yiide ittumunayi fof min janggatmi ko dartol ful koptidingol iccam hoto keɓɗa nden icam ala hen ala tan katan aɗan kala deftere yaltumi ala to hebde joni ko raɓɓiɗi ko jaggude so mi yeehi ko jogui to grammaire moderne jokke jimɗe hen hane arta bo mais sa jangi ɗum ko de ɗiɗi ko mbiɗa wotere koko adi darto wonde ndeɓe caggal darto fulɓe fof ini mbaɗɗa tampere jam selli mawɗum jam alhamdulillah jam alhamdulillah mawɗum ni jam tan ɓesguji ɗi hande koye mayri tan ñallumi ɗumin gonke gara ayi awa yiɗi ceerno Ousmane min mbaddi wadifa hanki ala ko haalamo asalama min kaldani kanko de min purgondiri hen kay tout eyyi kono ko banggue gandal tan wona banggue furgodirde anduɓe ala eyyi kono ko gonga kono aɗa andi sereɓe soɓe mbadda rewɓe mumen ɓe jiɓoto ko gonga kono ko ɗum woni kono ceerno Ousmane neɗɗo laawi tan ko hay sa yiiɗi fammindemo taw wona e keñe wona e duho o yiira ɗum ko ko aldo wattemo haqiqe addi ɗum ko ala haali salligi eyyi Samba Thioyel ena salguinno joni noon ɗo salguintoɗo hen junggo woto e jillode ɗum iyo o woni noon e julde hawre ceerno Ousmane en ɗon o gayni noon kanko Samba Thioyel o siftani o min nde calliginnomi de junggam nanogomi e jillode ɗum o ceerno Ousmane yo sagginmo hawre min nem yettima ceerno Ousmane wimo e haadi nde calliginɗa nde junggo nano mbawi jitino joni kadi wona ko woto e junggo woto joni kadi ni a juuli ɓooyi ngala hande caɗele ayi hanno lota junggo wooro jokka haali ma ayi aɗa ceerno Ousmane nde anda ko denɗe oɗon keewi furgodirde kono Ousmane ko gando Ousmane ko gando tawi joni ko junggo woto wona juuɗe ɗiɗi ɓuuri hewde e salli ko waɗi woto heddi yen ceerno Mansour inna allaha ghafurur rahim ɗum kadi o heblanto tan ko waktu goɗɗo ɗum dina ɗum i ceɗɗo jaam ceerno Katan ɗan ko non jiiruɗa ko noon de pamana ko junggo woto junggo woto o yiji kono wonko defte hay kaali hen defte mais ili fammindemo kono aɗa andi no mbiɗa ni ko dendam ni kono ko jawɗo lawade ceerno Mansour walla min de ɗo somi namuno waddemi henat aɗa ɓuuri raɓɓiɗi ko mais gattudemi jimtima e deftere jimmi hami yiyamo kadi taw enen gondi pamminama an kam aɗa wawi fammindemo bisimilla ayi golle fasesmol ɗuma golle est ce que ngam siraji sali ayide ko beñon ayde deftere deggaram ayi o wi so tawi a salligima a yejjiti tergal taw tergal ngal ko tergal farilla a gayni salligade ɗon ɗo a waɗɗani ɓoytani juuɗe maɗa e joorani a siftori ngal ɗo tergal hono no junggo kalɗe ngoni ngo lootaka a ruttoto loota junggo ha laaɓa sa looti ay o wi kala ko rewi hen han kadi holko rewe juuɗe rewe ko hoore holko rewe hoore rewe ko noppi holko rewe noppi hanko walla yeeso mum ko koyde ɗeɗo gueɗe foof a lottede ha gayna ɗe pille so tawi ɓoydi noon ha juuɗe ma joori ala kene haale ha juuli ene waɗi salli ko bon salli so boni juuli sellata a haali ko ene a haali en haala payidum ɗum koye sunna
fayi ɗum koye sunna deke so tawi a woppi fajere ɗum so gasoyi a lotat ɗon tan te a haali goo parce que wallahi wayde kono mbiɗa teskiti wontoɗe defte ɗe mbiyata wonde ko mbiɗa ko ɓooyaani ko tawa ko bi zamanin wa shahsin itadala sinno moni ñaagi ma noon rewdal ceerno Ousmane won wi noon en kaaldi so yi en kaaldi tan somi ñiddi tan ko coow Ousmane ko moƴƴete moƴƴete kono tin rewɗo mbattamo lawol ko ganda mboɗa anndi kono mo yaawi juumde ko yo Allah wal ballo Allah wal ballo yimɓe son jogii deftere no Allah wiiri ni tan so luural waɗi dutuɗe Qur'an o walla e sunna annabi o ɗum watta caɗeele ay ɗo joni kadi a saggiti a jarama e lew moƴƴere defteram nde noon ala hay kotola kala hen hay kotola kala joni kadi waɗi ha kumtunoɗa min ɗo hannde woro ko paɗal gal an paɗal min sodara mburu ko ñebbe de min defa maɗo hannde kono mburu noon somi arani noon jungone nimde mbaɗata mbere jam alhamdulillah hannde hannde kam haɗum salminde mini ham yalta to ala nawɗu ɗo ceerno ana gawi jogiɗon goo an ceerno anndi hannde mbiɗa anndi mi anndi hannde geɗɗe ko ɗumin mbaɗɗum tan ɓe mawɗum jam tan an koye dawri hannde ko mawni de ko musidɗo men o baram koddiɗa men o ɗo hanaani ɓingel muɗum nde kam coye ala jiida samma ni ɗon e demba rek joni noon ɓe sukaaɓe leydi no mbayni ɓinguel ngel o watti ɗum ne yaltana hiira artu seeɗa mi kuli noon hoto ko nawri woni sukaaɓe leydi ndi ko naworde joomum joni noon kissa jogii tan ko waɗa dillite hen sababu so joomum yari hankadi wona gueɗe watta ɗum walla hayso waɗano woppa mbiɗa ceerno wallumin shahidallah sirru golɗo ala nder shahidallahu tan ha joofa mbinda ɗum laabi tati jarana ɗum cukli hayso mawɗo so cimmotonoɗo woppat so jaranoɗo sangara woppat so gofanoɗo Allah woppat so gujjannoɗo woppat fata moƴƴat mbiɗa ceerno ñoofi torɓe golle ɗe ko dendade jangde waɗama ene jangue ayi woɓɓe waɗoɓe ɗo ko wiyete ko mais jaasi en ɗum ɗon abbas manala abbas en mbaɗata ko fof ko ndenka o ka ɓangel kadi ko ndenka fof no rentata e neɗɗo taw ko moƴƴo ñaagui to tan kono ceerno yi cakki ala mun fof waɗi sakkitore inchallahu sen jooli photo artu jiimten hen so aya o mo shahidallahu an mate mo kawɗum oɗo Umar ba mo jimi yarto joni mane kam ko gueɗe o ɗumina noon ceerno Umar ala ceerno Umar ko fannu goɗɗo ni ceerno Umar arnoɗo ko alhaali mataw won saggere joguino hanki jamma o naflani yo fini noon mataw ɗum waɗi mo goƴa kadi ari galle goto naati ɗon tawi ɓen waɗi cuuray kadi ɗum kadi hawnimo seeɗa o yaltoyi ha hedde caggal takkusan noon o motti tuutaɗe makko joni o jaggi han kadi haade o naflani fotani horde o ɓamti ha woɗɗoyi kadi o ari kadi cuuray kadi yane makko o yakori kadi taƴi o yi kadi ha caggal takkusan caggal ɗe o ɓamti kadi o motti tuutaɗe makko o yakori hen kadi kam ni woni garamo ari gay wala kam o jaw yettede ay kadi i kam ko gila tan gandanɗa hoorema o naflani ala ko dawron ko neɗɗo kadi so naflani ko mum selata kadi a yi kadi a naata cuuɗi ha cuurani naate ma kala tuurade ma kadi a jaggi kam woni tuurade ma kanko fof noon ñamdu ñamdu ɗo kay mi sikki ɗo ko yala luural mbiɗani ko so yeyde ceerno Ousmane ɗon kam min ceerno Ousmane mi sikki tan mi kawran ceerno Ousmane wiyatnomo kono mbimi ni ceerno Mansour an heesaji alhamdulillah hay Amadou Birane Ba ñaawata nde ɗo ñaawore i naafile kay wona farilla naafile ene moƴƴi wadde tarawih ene moƴƴi kono wona farilla so tawi a waɗani ɗum hay hunde bonnata e korka maɗa ɗum so neɗɗo tawi ɗum mo tawil baɗiɗ wiyete haɗatamo dawude korka so tawi ko cuurayi
cuuray bonnowo korko walla lasi o walla geɗe goɗɗe ɗe ko ma farka mo ha yettoɗo fulkurugal wiye bonni ɗum kay wona cuuray ni tan suuɗe yer seeɗa wona bonnani ko heddi ko ay tuusaɗe ceerno Mansour fat ɓuura labde eyo ɓuura labde min ko ɗum ɓurni ɓuura labde kala o fuɗɗi naata haqqillam kono noon tan ayi baba siyani wona yi baba siyani so tawi ko tuutaɗe ɗe so mottima ɗe soɗe seeɗa e soɗe kewɗe fof bonnata korka makko holɗo tuutade bonnata korka ko ma o ƴufno hunuko ko tuuta e noɓe gellu kaamil ko wayno kas ha heewa o yaa hol faɗo ɗum encore ko wona ɗum ko tuutade kewɗe ɗe famɗuɗe ɗe so moɗi ɗumen hay huunde bonnata korka makko ceerno yo min ñaaw mi anda holno jeejiri ɗum baba siyande garam yimɓe ɓeɗe jiiko hen ceerno no min de hakko ma Allah yafo wonno gueɗɗe kew a haali cuuraɗe a haali tuutaɗe a haali was nafilde goto kadi ko mbiɗa nafi ko sunna ko kañum joni caɗele makko tan ko nde o hoorani nde o fiɓi korka ha kadi ka taƴi ha o fifti anni e goɗɗo o jaggiti korka hay sinna ñamana yarani sa firti anni e oto korka ñarawma o kam ko joɓetede kono noon hankkadi kam gueɗe goɗɗe defaki ko majjere tan mo ñagal ma sabal noon ceerno Ousmane wottin o rotin wona mi wi jangde ko duko en nderaɗo toñomo ɗo ayi hen eyyi kono wortin noon nde haalama noon rotin saabu Allah rotin so tii tan en kaldi kalo haal yoman caɗele denno to ala wala ala caɗele yo min joni min kam mi haali ɗo tan min juurima kadi min ñaagima duwaw ceerno ay jiiba ay jiiba woni ay jogam salmima mi ñaagoma noon ceerno Ousmane wottin ñaagomam sabu Allah ay ceerno Mansour ay ɗeɗone ɓaleje ne mbaɗɗa ko beele waɗa hikku jafoɗa hiiri mbiyanaki wuri jara ala wona ko kirde Moussa gayto wona demde kono ngam fof ma ñamdama tan toñaɗo almuɓe soɗɗaɗiɗo jirima jam yawi kirɗo son mi jeewal so ari assalamu aleykum parce que wonde gandori kadi yimɓe koram par ce que hakkille de ko noon tan ma en ballodira alhamdulillah hawdu billahi min shaitan assalamu aleykum aleykum salam ceerno Mansour ijjam yo no mbaɗɗon ceerno Ibrahim oɗon selli yam ko hannde ana haare wagguru bana haare pulaw mangu he de ɓertere ɓertere minen min mbiyata ɗum ko moti moti eyi moti woni wiye moti minen dangankoɓe mbiya ɗum moti wiye moti wiye ɓerte fall ko aɗa andi goram ɓesɗo wona jambour jawkal meɗen kam kadi gorloji ɗi puɗɗima ɗum ɗinde seeɗa joni kocce ɗe natti ɗum ɗinde joni noon jogui hen tan damkon tan yimi harluta waɗa ɗum e kelɓuli jaɓa ande kam aɗaɗa jawdi kelbugol aɗa jogui gandal jawdi gande defte gande maaɗo ande Mansour goram ceerno andani asa sallam wi ande min mi yiɗa wonde almudo ma kono sa aranaki dañi waɗa ɗum gayen ilmu kulli shay'in afdal min jahli ceerno Mansour kam wuttide kam adda dañde wuttide kewɗa wut o wuttide ko ceerno Ousmane yeeyi ɗum Ousmane ceerno Ousmane goto koto yeeyi mo wuta astahfirullah ijeɗo ma kam ɗum no hen jam mi rokki mo oɗo wutto nde yiyate ko dole koma ñannani yaari o ƴeddede yatoɗo wi kam ko denndi kam ati variété kañum addinima oɗo wutte so tawi eɗen gondi so tawi yemin gondi eyyi oto ɓorno so wona ɗum gorama hersat e ko waɗani ko saggaji aduna tan neɗɗo kadi so tawi natti yewtere a hokki neɗɗo hunde kadi ene wawi yaada kadi kanko yeeyim kono noon ɗefi wuute wuute o mbaɗɗon tampere hande min luurdiri ceerno min luurdiri ittu luural manggal ittu goɗam luural manggal ittu ceerno Ousmane ko hande oɗo koddiɗo
makko oya mi jirno mi jiri indi mun ni Diallo Seck yo Diallo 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 Seck Diallo ana juldanno e almami eyo joni noon almami o sujji baade andi baade kam ma calmina so neɗɗo salmini sujja baade ɗum woni baade gabla salami ko adi salminama joni noon kanko o ari o hefti darde wotere e almami ala darɗi jom haala kalaɓa kono kam o fuɗɗodaki almami o hefti darde joni noon almami o salmini sujji baade kanko no sujji baade min noon mi yimo waɗɗum min gayni noddumo ewa wona ko kanko o rewi almami o o dañjemu darde hankkadi kam woni o tonguima e tongol elimani eyo ceerno Moussa ko mamum ko marsisto kono mamum addani neɗɗo wiyede mamum ñimtinowo koko almami ma waɗi fof anne mbaɗa wadde almami mo ko sujji o sujji mi yamitanama ala ceerno Ibrahim astahfirullah ma worgaño an a guida ceerno Ousmane bisimilla so tawi a rewe almami a hettide makko so sujji qabla salam an sujjata jeey ko ari ɗo salminta ɗon ko mbiɗa ka ñemtinowo a ñemtinammo ñemtintamo ko o yaltani tongol he mo juɗgol andi julde sa wi assalamu aleykum tan julde gasi ɗon de julde nde wiyaka assalamu aleykum de gasani kala ko almami waɗi awre so sujji qabla salam a sujjat kono noon caggal nde wi assalamu aleykum julde nde gasi so wiimo sujja bada salam an ma timmina julde ma gayna puɗɗa sujjude kañum ala sujjude jiiɗi Khalil no wi rasno ɗum Khalil hadma yaade toon ni sogo sen ɗo en nde jetta kadi deftere wotere ni en wi cottirgal nafirde mami holle Khalil en kam ɗe jiiɓa ɗum ne jiiɓi man kadi ƙaɓa masimu tawla ko bonal feɓɓelen ala ɗo ndaari kañum mi annda so ɗe mi ɗumdinaɗe kono an andi kadi ko kala ko faare ene damal ngal ay ko haali hen o wi wa yasjudu lqabli ma al imani man adraka rakaata bitamam wa akhara albadiji mutlaqan ajal wa in yukhalif fihima amdan badal so tawi waɗirani noon ko teyaɗe yo julde boni eyi ko ade saɗaɗe ko sujudu sahwi wiyeteno so tawi noon so tawi noon haade o teyani noon o teyani julde nde bonani kono noon ma o salmina nden sujje baaɗo o kono ceerno Ousmane sa wi ƴee defte tan o laworta hande o mettini haw wi mboɗo holla mbiɗa andi mbiɗa mawkino dow makko mbiɗa fukka marto makko ayi seeɗa mo wurti wutte o ayi e nder daari anduɓe ɓe mbi biyeteɗo Ibnu Ashir o yehino Makka andi ko bawɗo hajju omo yirlo yomo naatire damal tan woodi mbiɗomo arga e wonaɗo o sali jabat min an saggitami on wimo he ay ɗo minen ko ɗo min koɗi hay Ibnu Ashir so ari ɗo min kolla ɗum lawol sako goɗɗo o wi alhamdulillahi rabbil alamin tan dari o daari o wi allahu akbar i kono mbiɗani de kono noon mi weltima min nene ndeke ko tampumi e gandal hajju ko ha wonɓe ga henna ina gandi Ibnu Ashir ko min woni Ibnu Ashir wande min weltimade sago yiɗi Ibnu Ashir a saggiti ceerno Mansour ay ɗo ene
jiiba no jiiba kadi sujuudu sahwi ɓeeɓaani koye ɓeeɓaani koye kono mbiɗani ɗo en paami tan ko tawi ko gable o ɓe cuggita sabu nden salamu aleykum mo araani yo so tawi ko baaɗa o noon o waɗoya ɗum kankone caggal salminaɗo oro min noon somi namno ɗo juuma kono ayi ni julɓe so tawi lowrodiri duttoto ko deftere Allah e sunna annabi ceerno Ousmane en ana hay hunde ko gandude ko gandu fiñiɗo laawiɗo sahaaji tan o wi en kaldi ɗum noon e wutte ala wutti kay ko wutti coɗaɗo kewma yeeyi gani kay so ɗi wurtude noon mi yeeyi ma wutti o gadda ko kuno ala jeeri kay yewodir noon tan jeeri kay yewodir aran mi hokkitma wutti o beele mo yiyaɗa woori mimo yewodir noon tan eyi so tawi ke Alpha Hassan so gurdam juuti ne kawre taske ɗi damɗi mbaɗanteɗo hannde kelɓuɗi koye korko gonɗen taw ko layiri garana hen lay ɗo hay mata jawro men ceerno min juuni yafoɗum komin baɗɗo ɓotte e koye gangal saha deftere ma ni ordina warta hay daarinde ma nen ɗo jaram salmi jeewa jaram salmi yawur gayde yawur gayde ceerno Ousmane o tinno gare mi ari ɗo hen bisimilla ceerno Ibrahima kan ɗon celli no mbaɗɗon tampe kan bisimilla kan bisimilla an koye aɗa e nangi koy ɗi yewa koy kan no mbaɗɗon mawɗum jam tan mawɗum ala ni yewa ni ngol ko winduɗo en yimɓe Pulaar sen ijam ko jibatake ɗe aɗum hannde ɓenɗum ndene omo jii kam mi wawa ɓuccitde jomum mi haala ɗum mi mbaɗi ɗum yimere wasata o yiya walla goɗɗo yima o nana won bannam goto mo jiimi ene mooma ko mbiyata heesa ko ɓanndu fof en forti ɗum muusima ɓurti jaratmo ko radiaji ɗi mbannam ɗon ko dewal poporongal heesal ngal kewani ɓannuma ɓurtima te a wojjani juuɗe koyɗe e penel poftima tubaka nandani on jara hawra yettim mbaɗon tam est ce que jam tan baɗaɗi heeɗima lefol Pulaar waɗi hen jime ɓeteɓe Seydou Oumar Ba en Amadou Alpha Ba en Seydou Abadan Amadou Thiamen hay gay mawɗo deke annano suuɗi garata waɗa ɗum Amadou Alpha Ba ko ceerno ceerno ma Seydou Oumar Ba ko ceerno mbiɗi joni ke wonani min ko garani joni fof mi hawri ɗo e musidɗo goto won alhaali saria mo namdi yiɗi udditanede kono wonon tan mi jowaki deftere minne mi yiiɗa heñade ko ɗum no ɗum wano ko oɗo Amadou Bakpullo dañde Amadou Bakpullo minen kiiri hanki jaɗa waɗama barke o wi kam wonde wonɗo yaano hanki to yeehi to galle yirlaaɓe goto dawo jeeyel dasan nan dawo jeeyi ndeke ko dañɓe sohnajo in wetti tan ko ñalawma ko korka o yurni suuto salminde sohnajo o tan o seedi ñaama e tekkor ala ɗum gayala ceerno angam gay hawlade ceerno jomaji hay so korka so wona korka jomaji hay so hawle korka hatan ñamde ko jomaji ko ma dambito yalta e dambudu mum nden fuɗɗo hoore ala haali enen juuli en jomaji hay ko jomaji min gam mo sikki so juumani jomaji hay ala ko waɗde dow muɗum to banggue diine ceerno Mansour ha tinti noon korka eyi min nde min ayi jomaji no waɗa kadi ala ɗo deftere alhalalu wal harami fi l'islam mo jogui walla en caggirta ɗum min nen ɗum nde ko sadio mawɗo wonande mo walla en caggirta eyi ƴen ɗon eyi
so gorko so ngantu ala hoore debbo wonɗo hoorata kono ɗum ko ngantu keeriɗo yimɓe ne nganndi ɗum wondemo joɓaade nde haɗataamo juulde haɗataamo hoorde haɗataamo waɗde dendagal faridaji ɗo nde wonnoon jombowo ngu wonaa ngantu so tawi noon won ngantu o heɓi e nder dambordu he ko on ngantu jogii ñaawoore heddii ko oɗo tawaade ne ñaama mbele ko jogiiɗo ngantu ko sabu ngantu o ñammini mo kono wonaa kay wonde joɓaade ɗo sabu ni so a ƴeewi nasa sallam ene holla en so tawi a hurtini debbo oto ari ɗo an gorko sa naati suudu ya salliku debbo o salligino ngarɗa mo julton darde ɗiɗi andi ke on ɗomo juulo te min kaldi ɗum ñande Ceerno Ousmane eyi min noon ko Ceerno Ousmane jibnamo ɗon nde wonno aadaji men cikka tan ko jomaɗo juulata jomaɗo hoorata ko ɗin aadaji kedde haqqille hen sahaaji haa ɗefa yeddinde bindi ceerno yo Allah waɗi ma barke ɗum ko saggere ay ene wayi tanno wiyeede ko desaaɗo waɗata kaala mo resaka watta kamɓe to miso o kelli faɗa tan ko kelli faɗa tan ala ndar jomaji juulat hoorat so tawi ngantu ala so ngantu waɗi noon ɗum hankkadi haysinno o wonano jomaɗo ɗenɗon geɗe ceerno Ibrahima ko goɗɗo ɗumen tan yo Allah waɗi ma barke ayi ɗo tesko ngal ɗo damal tesko ngal ɗo damal sa yeehi aɗa wawi ɓeydade yañaade de ayi tengol kuɗol ayi basamuji kullamgol de ceerno hol keɓɗa ɗi kuɗi kadi pulagu poy kom ijjam ko pulagu woni ko hande pulagu poy kom Ibrahima Sar cuhli mata jangata pulagu poy kom mon jangga man min ɗum ɗo meeɗa teskade ɗum mum nani pular laaɓa ceer pulagu poy kom pularu hay kadi windama hay e kuɗi ceerno Mansour Ibrahima Sar nani diri ɗo ƴeew ñande Ceerno Ousmane omo haala pular alaɗi haraɗi ha pulagu tinno kom nani woto kampon lubam Mansour artira defata dartal ala a heɓat ɗum ɗo Ceerno Ousmane ñi mollude ceerno Ibrahima o saɗi foftude eɓe jokkodira pulagu poy kom tan eyi ay hakkude pulaar o toon fof nan nder mbiɗa ho Ibrahima Sa waɗanma fof te Ibrahima Sa komin kalɗo kanko itti yimɓe e caɗele hakkude silis pulaar koy ko eyi yo Allah waɗɗo Ibrahima Sa annani cuballo hewɓe ne dari noon cuballo naatowo e ndiyam yaltina liɗɗi cahaani on kay yo on kadi yonu alkol pula min wiyatama ane wona yaari maayo ka yaari bindi ceerno Ibrahima yo joni balle ma hande noon hiiro ha kittuɗa ɗo hen moon ceerno Mansour mbiɗa yiɗi hirde de kono noon gaynako amen o ko jaltuɗo momin jagui joni o ko keso min jiiɗi wiɗirde ɗon ko jewde ɗum ɗo ɗon ko kadi on daka wonno ɗeɗo balɗe kadi ko koreji min jogiyaɗo to min ƴewɗo gartiri moƴƴi wona daka mo ganduɗa o de anda ɗum so wiyama daka tan ko wirte ɗum ɗo wona daka ko lulde subal andi ceerno ande won jippol ɗuɗɗi lulde subal ko daka wiyata mbiɗa sa wi daka min miijoto ko dakaji meɗen min Ceerno Ousmane ni yalla yoɓata jumum sayi kanko astiri ndeɗo helbere fula seydi ba seydi kana jarama nomi calmi bandiraɓe tedduɓe on jiiri guite moɗon mago diine ko fuɗɗi addande on to lefol meɗen gadanol e ɗimmol hande kadi min gaddi lefol tataɓol e nayɓol sikki ala golle meɗen enen jokki to karallagal ko Abbas Malal Abbas mo NdendoryTV goomu maggo ngu ko Mansour Ngaido mo Horko Ƴere e Ibrahima Oumar Kane mo Agnam Yeroyaɓe sikki ala berte noppi mon perton guite mon golle meɗen ene jokki ete emin e heblo lefol mago diine jogorgol nadde jeere ɗo e sahaji garoji so geno haaji on jarama